assalamu alaykum wa rahmatullah min cielmi non bandirabe te dumi min gere dande mon kumpital dem gal pular taw gardindi koni sifori hono parti tawasul be jaltini kayite be dentina hen oro saha ko watte ko hadde yimbe be wellitaru men hadede hay sipude hono gomu toppitido ko faate hakkeji kame jojjande ade be jillino ma to gardinodo leydi ndi kono on jabani jabbade be saka bismade potital wadi to nuakchot bangirewo taw ngun don battu ko rendinde dole men fof habade ngakire kisal kono ko boyta ko wadde lampaji e won nokkuji ni eyo bismillah mon bandirabe seylabe musibbe tebbe yebobe television al-mourabitoun na patirali kumpital e demgal pular hono parti tawasul be jaltini kayite dero don kayite be jirtina lamu ngu tenk non odo hen saha haddi yimbe be ko faate foddeji mumen e hakkeji mudum en no be biro odo saha kala ko faate wellitare haddi yimbe hay seppude hay wadde ko ganduda ko dos gal leydi mauritani rokki dum bibbe mauritani nabe e der kayit mo parti tawasul yaltini ha joni be nyinga hen hadde yimbe be seppude seppoji jamyami hollirde ko woni ko metteru men e won gede wasde kadi hormade gede de ganda ko gede burde laptude e der dos galleedi ni goto fof hande na andi di don hakkeji wasde hormade dum wana hunde fewnde wana hunde kadi nawroro yeso ko wite ko potam foti dagu ko wite ko demokrasi e der leedi men Mauritani o do saha non e be kabra kala ko faati o do saha peje jettaade jamyamije ko faate habtade won gede de ganda dewani lawul dum addata deere to bangi dawrugol to bangi gede rendo e fannuji fof beedat ni ko faynudi yimbe be nyande aset nde gomu leydi meden Mauritani to pitido ko faate hakkeji kame jojjande ade be jillu yinoma to mofta menodo ardade leydi Mauritani bitodo Mohamedou Abdelaziz e der odo nokkunde be ngari to non on jabani jabbade be saka bismade be wini ko soxlaani jabbade be nokkumu woni on e der he non gardido de don fedde Ahmed Salul Buhubaini ndew wadi yewtere hakkunde makko e jaydian koobe o etima labitinde wonde nodo hen saha gomungu ardingu a jillu yinoma Mohamedou Abdelaziz e nokkumo jagga o kono on jabani jabbade be ruttibe ni odo saha non kambe be kolliri be pari liggodade on etade andude so tay woni wayli sawru mbaggu be ngara kambe ne kadi wonno koyde mabbe tun tan ko etade famde gonka makko e etade rende kala ko faate hakkeji e jojjandi kala biddo Mauritanaaji wana kanko tan dum non ko kala Mauritanaaji no jogi hakke ne jogi fodde tawde kambe deni hakkeji di non be jillo ben be eto andude mbela gonka men ka ina rewi la wolno wiri om ganda ko maître Ahmed Salul Buhubaini gardido fedde hakkeji aade leydi Mauritani jagor galleji Mauritani kalfinagal ko faate jangde kam e jellitare mum kambe ne kadi be badi do kew kew mawdo bom ko faate o do saha heblude be ganda ko toddaabe hesbe yongon ardotobe derenaji e der diwonuji leydi men Mauritani nomabe ko boyani witebe ardibe kala ko faate janginaaji e der diwonuji di e non ne kadi rokkutebe kayitaji di be potata tuugorade ko be ganda ko foti wonde golle mabbe de e der he jagor leydi Mauritani kalfinala ko faate jangde de hore mudum holliri o do nyalawmo ko nyalaw mawdo do feewi bele wawde kadi a onchude hakkilaji be ganda ko to toddaabe hesbe yo gon ardotobe kala ko faate jangde e der diwonuji di bele tade kadi safrude yo gay chaadele gonde ton to batti tippudi jangde di e der a leydi men Mauritani be kollino o do hen saha gal do potital ko bangal faayda no feewi ma dum waw wallide be no feewi e golle mabbe de ma mbaw beedude kadi ko faate yettinde pandale jogade to bangi jelitare jangde e leydi men Mauritani to legal darna im do eden workshop bangirewo no biruna gardindi Kumpital ton ne kadi batuji badi ton renninde dole be ganda ko bandiraabe hotbe ton be ballondira e lamuji di dum fof non ko renninde peje peccorde kadi ha baawa danje ko wite ko kisal dumigal e der nokkobe kolliri non odo hen saha gardido maire bo legal darna im o wa jettude hen kongol holliri odo hen saha ngakere kisal nokko ne namdi yimbe fof renninde dole men etade kadi darde peje moje chafroje kala ko faate ngakere kisal e odo hede nokku tiagal dum hono wali bo workshop bangirewo bitedo si Mamoudou Kujel kanko ne kadi de jette kongol holliri odo hen saha ko wayno kono wona temedde didi e
kono wana ujunnaaji didi temedde joyi ha nokku ma waaw ma heede e der nokku o dum do fof fuddo to so Allah lamdo jawi ko e lewru ko yontere arore nde be kolirodo hen sa haton to darna im inshallah ma mbaw wadde ton gede kewde no fewi taw ko ballitoje kisal ngal yenne ko wana dum ko mabbe bat ko wite ko lampaji taw ko ballitoje to batte lumiere wonande nokkuji burdi ni bidde ton e de don hedde lede a lobbinide dum do ko fedde leydi meden Mauritani to pitindi kala ko faati te bangi habade torla e lepte dum non buri abitaade ko be ganda bandiraabe sokkaabe be kambe ne kadi den don fedde wadi do kew mawdo no fiite o don kew buri abitaade ko e mawninde nyalawma windere hono no aduna ndu fof ko faati hakke aade e hormade hadde lepte e der kasoji di e der he gardin den don fedde soxnaaju biete do mulati a bentel mohtar o way holirdi tan o do saha leydi men Mauritani yawti daawe kewde no fiim kala ko faate o do sifa dum non ko gel do no workshop ha tonto der leydi ndi region ga tati gondo no workshop e kala sa haybe jogi kippuji ene jahay der prison ga di ndarde holno gon ka soka be sifori o labbitini dum no fey bom kala ko faate hande gon ka mabbe ina rewlawul wana to bangi torla wana to lepte gila e ko nobe kodiri e der kasoji di nyamde mabbe e gon ka mabbe e hayden tugol bangi corona dum do fof be kibe hen hakkeji mabbe ha timmi de tawno de do peje ngimori ko do ngimori ko to pelle Nations Unies Kumpital to jagal chudi men jaten ko to leydi Mali odo hen sa Abrahama won otoji jabbitone pettoje otoji di pusi yimbe mayi hen wadi kadi barmube gaani ko non wona yimbe jeegomo kabrama mbasi pitalu men e di don janguji ton to bangi arewo ha to hakkunde leydi a malindi yenne be kolere ndedo yontere tan janguji kewdi mbadi taw ko otoji tan ko wite ko piégé manam badane peli tari don peli ko pettoje yimbe hebe mbasen pitalu men yimbe jeegomo mayi won hen jeya ko pelle a Nations Unies da yenne dum ko to bangi rewto wana dum ko goddo kadi wadina ha yimbe sappo joy wobbe barmi hen dum do nombe kolliri tan e der kayitaaji be jaltini taw nande dadi be leydi malindi rewde helu mabbe Facebook be kolliri to do saha be batte kilede do gede kono e kala saha adum wada ko sakkiti ko ko nyande aljumande kikide to leydi Tunisie odo hene saha ina wayno chagal ko faate odo sa gardido ko faate parlement leydi mabbe to yenne mo ganda ko kanum kadi ardi dilere politique no dirtende nahda kanko bitido Rachid Ghanouchi o holi tan odo sa mo jogi anni a jindiral hakkuna makko gardido leydi mabbe ndi beter Qaid Said dum ko ndedo yontere so Allahu lamdo jabi dum fof burata abitade ko to bangi itude kala ko faate toke gonde to bangi dawru gongol o holiri non Said odo sa holitan wonden odo sa kala ko faate kaldigal bele ndarde jam e moƴere etade safrude caɗele dawrugol to leydi a Tunisie to yene noti badiraɓe sila musibita ɗum ɗo mi jogon Kumpital ɗemgal plan garten e titoɗɓe hono parti tawasul ɓe jaltini kayite ɓe ndentina hen wiide ne haɗa yimɓeɓe hakkeji men foddeji men haɗede hay seppude tawi ko seppoji jamyeɓe gardiɗo fedde toptimo faate hakkeji aade ɓe jillinoma to soka oɗo saaha menoɗo arda leydi Mauritanie kono on jaɓɓakiɓe te bismakiɓe en kaali to darna im legal nowakcoto bangi rewo toon ko batuji e ƴewde peeje kono adda kisal duumigal e mahde losmaji e ɓeydude ko wiyte ko lumiére e nokkuji lobbinidi gasiala ceer bandiraɓe Kumpital ɗemgal pulaar min jettimon kaddi je touru wassalamu aleykum wa rahmatullah.